بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ديرا بوندا بها دي بي اس مي هوفني مون مي دو يلانين ان فوميدن خيرو mi jitay bo ofnugo tiggudo sare may Alhaji Baba Dam Pullo. Dediraɓe, en ɗon nder lewru barkanteru, lewru sumaye, lewru ndu faliyatana fasil mutanafisun, himɓe daɗotirta yeɗi kuuɗe, heɓa kuuɗe boɗɗe yaada yeeso Allah. Dediraɓe, en ande hande ha en woni ɗo sappo e gelle ha sumaye may, sappo aran ka timmi. To en sendi sumaye ɗo geɓe tati, yebre woore kam timmi, lutti geɓe ɗiɗi. Komi jo'ini am ha ɗo, inchallah en wolwan, en siftiniran deɗiraɓe, kala ko moye fuu habda hiisa numa ko waɗi deidei ñalle sappo saaliɗe ɗo. To ni ɗum hunde wonde ma, o tiiɗa, o ɓesda, o wo'itina kugal may, o waɗangal do ikhlas. To ni o andi kugal may wotko ngakki bo, wakkati ɗon o tuuba ha luttuɗum ha nder lewru ramadan may ɗo, o tuuba, o wo'ina kugal maako, o luɗɗina kuuɗe khayru. Kanju on inchallah jonde men hande. Fadhakkir fa inna dhikra tanfaul mu'minin, en ɗo siftinira, siftinirgo ɗo nafan mu'minin. Deɗiraɓe, lewru sumaye, lewru barkanteru, lewru on ko moye fuu huwata kuuɗe boɗɗe. Kuuɗe boɗɗe ha nder lewru sumaye ɗo sowane. Masalan, to a wi subhanallah, mbarjaari man ha nder lewru sumaye ujuneje ko ɓuratana nder lewru sumaye. Ngam man en botire be wakkatiji meɗen, en botire be kuje ɗe mi limtata ɗo, en botire be reenugo sumaye meɗen. Kafful lisan, en nanta ɗemɗe meɗen, en anda ko en wolwata, en nanta sumaye, en teddina sumaye meɗen. En anda en ɗo wuufi sumayere, en ɗo wuufi kugal mbarjaari, en ɗo wuufi kugal ngal annabijo meɗen wi Allah wi hadisul qudsi, asawmu li wa ana ajzi bi, sumaye ɗo ji am mi noon andi no yoɓirta. Allah on andi no an may a sumiri, e noon sum anniyama, e noye bo kugal may no ngal laaɓirɗo. Jomirawo on andi tan jobdi man. Ha non man ɗo kuje ɗuɗɗe ɗo en wolwata kujeji ha darajaji ko kata ɓi adama ha nder lewru sumaye. En andi jangugo Qur'anu, en wolwan hala man, en wolwan hala sadaka, en wolwan iftaru sa'imin. Ɓi adama to woodi jarfu walla woɗɓe feere ɓe wala no ɓe yewirta sumaye, en wolwan attarawi, juulugo alkaweje, ko ngam juuluɗe goɗɗe feere ɗo maɓɓi no goɗɗo juulita alkaweje may. En wolwan qiyamu layl, jemma bo goɗɗo umma ragare jemma naafa. En wolwan silatul rahim, ɓi adama wallita leyol muɗum, saroji muɗum, ɓe ɓuri ɓadugo ha leyol muɗum nder lewru sumaye. Hal na lewru sumaye tan kala wakkati fuu, lakin nder lewru sumaye mbarjaari may ɓurata sowenego. Enen noon en tammi wolugo bo iksaru du'a, ɗuɗɗingo torugo Allah. Goɗɗo ɓi adama tora Allah masitin ha nder lewru sumaye, en tammi wolugo alaman. Enen noon en wolwan ɓi adama o habda bo o ñama ko wiyete halal. Ñamugo halal ɓeddanan mo daraja ha yeeso Allah nder lewru sumaye. Eno noon en wolwan e kasratu dhikri. En andi sumaye ɓi adama mo waɗi istikfaru masin, moɗo siftora Allah, moɗo waɗa dhikri. Nanday be sumaye moɗo sumi nonnoon wala o dhikri. Dhikri ɗo shamil, iga juulugo be jama'are, iga juulugo nder wakkati, iga naafila, iga jango Qur'anu, iga waɗugo istikfaru, iga waɗu salatu do annabi sallallahu alayhi wa sallama, e
wargu subhanallah sinnugo Allah mauningo Allah e teddingo kala ko Allah teddini andre Qur'an do do en tammi wolugo dum de diraabe en lorene lewru sumay barkanteru en lorene tilatul Qur'an lewru Qur'an dum lewru on Allah wiha Qur'an shahr ramadan alladhi unzila fihi alquran jomira subhanahu wa ta'ala jippini Qur'an wredo andre sumay Jibril alayhi salatu wa salam duwarana annabi jo sallallahu alayhi wa sallama annabi jo jangita Qur'an mai fudita jangita do handre ita handre leru sumedo maraji didi fere maraji didi bi adama tidan janga Qur'an ngam manen li eni salafus salih masalan Imam Malik rahimahullah to leru sumay dari o tidana do Qur'an o accande we godde fere fu o tida do Qur'an ngam lewru Qur'an Imam Shafi'i rahimahullah de lewru sumay o timina Qur'an jimma marra o nafira nange boro jangade tilawa en andino annabi sallallahu alaihi wasallam wi men Qur'an goddo jangira dum ta ngakka ta ni wadani ga en nyalde tati amma de lewru sumay modi be wi goddo burnan nyalde tati fu o ngakkinan nyalde tati fu ngam wakkati maydo wakkati barkante ndandre lewru barkanteru deftere barkantere nden jangugo dum do mari mbarjari dundi annabi sallallahu alaihi wasallam wi alif lam mim do na dum harfure alif harfure lam harfure mim harfure ta do mari Alif lam mim barjari sapande tati handre lewru sumay be sowante dum duuda masitin en andi annabi sallallahu alaihi wasallam wi men bawdo qur'anu woro ummine mal wato nyalla nyalo madar ngal ala do ummine o be yimbe labbe himbe labbe wato accunon ma be yimbe teddube enon non woro mari barjari dundi on mo wawata amma o do habda o hokka harfure fu haqqe mudum o do tiidi be o wawata man o habdani ha do karfuje no yahira o do mari barjari didi barjari jangugo barjari tiidal mako de dirabe en wade bi adama ko o mojo fu en wi'e pardon ya felam ko o moy o hokka wakatil mako to asler gotel to ler didi to ler tati wakati lo kamodon munajat hakunde mako be jomirawo odo janga qur'anu hadon do to goddo mo wata qur'anu boddu dina zikri habbul kalam ila allah zalla wa ala subhanallah alhamdulillah la ilaha illa allah allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah do bolle buri du hida ide gwa jomirawo subhanahu jalla wa ala non sadaka andre lewru sumay de dira be dudine sadaka sadaka do tutfi on gadda burrab dum do nyifati kere Allah sakko ma en woni ande ha jaman men do nyawji kalludi nyaw corona du'a be sadaka on dilirtangu du'a be sadaka on itatangu sadaka andre lewru sumay Allah do suwana bi adama ko duddum en andi sadaka do Allah wi ha Qur'an man zalladhi yukribu Allah qardan hasana moy on hokkata Allah jabre Allah wala haje jabre o wiri non do ngam teddingo sadaka to ni a itti a hokki goddo banta hokki jabre ha jomirawo Allah may yobete yudaf Allah may sowana man barjari barjari e barjari ga dunya alahira enon non enoy to Allah hoynanima wodi himbe fere waran yewa sumay kala ko moy man aftara saiman sumi do wari yewi ha maada ado mari mbarjari sumay mako Allah na gisita ha sumay mako no famdiri fu Allah do ki mbarjari enoy handre don do to amari bana himbe dido tato nayo do yewa ha maada malla bado na jarfuno be yewira malla bado yer bana be nyamdu no be yewira do mari mbarjari dundi enon non dedirabe nafugo cemma
nafugo jemma do mari barjari annabi sallallahu alaihi wasallam wi men ko moy won o nafa jemma allah kan mum barjari dundi julde ay burdunde teddugo bawo farilla julde jemma allah jalla wa ala bi aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl wa qur'ana al-fajr inna qur'ana al-fajr kana mashhuda wa min al-layli fatahajjad bi nafilatan laka asa yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda tedira ben tiide der lewru sumay en duine ibada en wolwan inshallah fayin yesoro sedda dede ko bi adama dudinta hande lewru sumay en wolwan hala du'a ان شاء الله بارك الله فيكم واحسن الله اليكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته